yimɓe jonondirtu wooda heetanɓe en e yettinde konnguli no fotiri fof nde tawno kikiiɗe dabbude ene faali kono tan yo Allah jaɓan en kala ko waɗa hen o wi konngol men garwanino ko ceerno men ceerno Hammad Sall kanko lomtoto dental ngal fof o bismono en dendagal ko notiti e kikiɗo bismillah talwi en assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh o wi koyɗi fo ɓe calmini on kadi ɓe jafnima on kadi o wi ɓe nani ko kalɗon ko kadi ɓe jaɓri ɗum Allah e nelaɗo mum e oɗo kikiɗe moƴƴo jantanɗo men e kikiɗaji moƴƴi o wi en goɗɗinoytako kono tan eɗen mbiya kala mo Allah addi ɗo yo Allah rokku en baraji podaɗi hen ko Allah wino nelaɗo Allah ko wino juuroyade musidɗo ko juuroyade musidɗo ko dañete hen ko yo Allah rokku en dañde ɗum rokka en kadi fandinde ɗum garɗo ɗo fof noon Allah yi ɗum nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yi ɗum yo Allah lomto en e nelaɗo o yobdeɓe moƴƴere on calminama on juurama on bismama ɗum wonno ko kalaten o wi hafere nde ceerno Mamadou Salif o wi nanɗo kañumne ko hoore mum ko wawi hen wonde foof ciftoren ko min calminima ɗon ceerno Mountaga min calminima e martaba ma e fodde ma e darde ma e ligganade l'islam e ko nannuɗa e ɓerɗe juutɗe e noppilaji e noppi muɗumen ko nannuɗa hen Qur'ana e gandal min calminima ɗon ميدن ورضي الله عن سيدنا وشيخنا ووسيلتنا إلى الله أبي الفيض أحمد بن محمد السالم الشريف الحسني الفاطمي التجاني وعلى خلفائه وتلاميذه ومقدميه وأهل بيته ورضي الله عن جميع شيوخنا ورضي الله عن سيدنا وشيخنا ومربينا Ceerno Oumar Tall yo Allah ɗaccumbo ɗo o ɓooya hufde men e dusde en ha ɓooya so tawi Ceerno Oumar ko liggoto ko ligginino ko aduna
so noddaanga makko noddaama ma ɓur wonaa ni fotata wonno o liggini ko Allah Allah ena suuɗi ko makko ko to mum ɗum ɗo ko haa feññina tan wooda dariiɓe peññina ko ligginani Allah ko e ko ligginani ko seeranɓe makko Allah ene feññina heen seeɗa haa mbaawen yiide kono ko golli ko so noddaanga makko noddaama ene foti ɓurdi ɗo yo Allah yoɓmo moƴƴere ko addi en ko noon ko dillini en ko arde juuraado mbo juurugol noon hollirdi fadde makko e nder men zahiran batin o eɗen ɗaccidi heen Allah eɗen pawi noon ko mbatten ko e konngol nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam man akrama aliman faka annama akramani wa man akramani faqad akrama Allah ɓurniɗo paɗe mum ummi yaade juuri yaade gando nelaaɗo wi on ko min juuri ko on ko min teddini kala teddinɗomi ko Allah teddini yo Allah wattu koyɗe men ɗe e darde men ɗe e golle men ɗe fof teddungal wonande ceernajo o Allah wattu ɗum e teddungal teddinɗo nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ha wonta teddungal teddinɗo jomiraɗo subhanahu wa taala ceerno Oumar o en mbawa haalde e makko haydara sen cettina ɗemɗe men e yidde haalde Allah addi Hachir Madani Allah addi ceerno Mountaga ɗemɗe men dabɓiɗat e haalde e makko eɗen gandi ko ganda ko laaɓɗo reedu ala ko woni himmi makko e hammu makko e haaju makko so wona Qur'an kala ɗo tawɗa ceerno Oumar tawduɗamo koye Qur'an ɗo wawi wonde fof noon kala ɗo tawɗamo tawduɗamo koye Qur'an on noon liggiɗo ɗen golle so kikiɗo mum hirdama ko ni foti wona ɗum woni jobdi makko ko nafata mbo ko yo Allah resanmo ɗum o ɓooya noon dusde en so yeehi o tawoy ɗum toon Allah rufa tampere makko nde e barke golle makko ɗe e enen ɓesgu makko ngu dendagal yo Allah rokkumo rontinde ko wonno e makko ko hande ko aset ko aljuma Seydi Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu o wi taani ko nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam fodanimo kala jiiɗomo ñalawma aljuma walla ñalawma altine nelaaɗo fawi yitere mum e on kala mbe ɓe jii on ɓanndu mum harmi jeygol Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu ndo yahata nde sirru mbo Allah waɗno e makko kala jiiɗo mbo ɓanndu mum harmi jeygol ñande aljuma e ñalawma altini ndo yahata nde o nawani sirru o ene heddi e jiyaɓe Allah ɓen noon ceerno Oumar koye maɓɓe jeeya ceerno Oumar ene jeeya ɓe nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wi ulamau ummati ka anbiya bani Israil anduɓe leñulam ngol ɓe dari ko darolgal goote e annabaɓe bani Israila en ceerno Oumar ko on mansaba ko on martaba ko ɗon dari yo Allah ñiɓnumo ɗon o ɓooya lomtade annabaɓe ɓe o ɓooya darade darde mabɓe wondude hattan e cellal o duusa en ha yeeso nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi al ulamau warasatul anbiya anduɓe ɓe ko kamɓe donti annabaɓe ɓe ceerno Oumar koye ɓen jeeya eɗen gari noon enen fof ummade e nokkuji ceertuɗi haajuji gadduɗi men fof e ko goppuɗen fof hande ko darade huccidde e makko yo Allah wat ko jiiɗen mo ko seedantagal jomiraɗo subhanahu wa taala jiyaɓe Allah ummiɓe ƴeewoye jiyaɗo Allah ƴeewɗoyde ɗum kadi saabi Allah yo Allah wat ɗum e makko Allah waɗana en ɗum enenne ɓooyen naftorade mbo o ɓooya naftude en yen ɓooya arde ɗo eɗen tawa mbo ɗo yen ɓooya naftodirde enen e koye men taw ko saabi Allah yo Allahu
jaɓan en golle men fof Allah suura en teddina en waktu o koko faadi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh en kaal ceerno Umar ko heewi eɗen jogii ko eɗen kaala e ceerno Oumar kadi ko heewi oɗo deƴƴuɗo jooni o wi oɗo deƴƴuɗo jooni ceerno an hono ceerno Mouhamadou An ko almudo ceerno koye almuɓe ceerno o jeeya ceerno Umar Tall o woni koye almuɓe ceerno Oumar Tall o jeeya Allah addi kadi kaalowo ceerno Umar Tall Allah addani en kadi kaalowo ceerno Oumar Tall Muntaga Ly woni ceerno Mountaga Ly o heddi ko fof ko heddi ko fof enen kalten tan ko seeɗa enen kaalaten tan ko seeɗa so seeɗa fof mbayno ceerno Umar sinno seeɗen ɓe fof o wi mbanono ceerno Oumar duko watta e jama o wi duko watta e jama duko watta e juma duko watta e juma duko watta e dental duko watta e dental sabu neɗɗago makko sabu neɗɗago makko sabu ndimago makko sabu ndimagu makko sabu haqqille makko sabu haqqille makko sabu needi makko sabu needi makko sabu gandal makko sabu gandal makko ɗe fof ɗiɗo fof omo reeni ɗum omo reeni ɗum omo renti ɗum omo renti ɗum kay hay goto o yiɗa kadi hay goto o yiɗa haalande haalande kono metta ɗum ko ina metta ɗum ɗum kam mbeɗa andi ɗum e makko wi ɗum kam omo andi ɗum e makko ko seeɗa ganndum e makko ko seeɗa o andi e makko kono mbeɗa andi ɗiɗo joyi kam komo omo andi ɗiɗo joyi kam nene ceerno Umar nen ndendi e ceerno Oumar sinno seeɗa ɓe fof sinno seeɗenɓe ɓe fof mbano kono ceerno Umar ni mbano kono ceerno Oumar ni gannduma yimɓe foftu o wi ganduma yimɓe fof yonedemo yonedemo timmal makko timmal makko gandal makko gandal makko karaysiragal makko karaysiragal makko fodde makko fodde makko dimagu makko dimagu makko fof omo reeni fof omo reeni enɗam makko enɗam makko fof omo reeni fof omo reeni koddiɗo makko koddiɗo makko fof omo reeni fof omo reeni omo renti kadi omo renti kadi kala almudo garɗo ceerno Umar kala almudo garɗo ceerno Oumar ƴettane ceerno Umar gueɗal o ƴettane ceerno Oumar gueɗal an ɗo on almudo ko kangaɗo o wi on almudo siforte ko kangaɗo sabu ma ceerno Umar holluma sabu kala garɗo ceerno Oumar kam ma ceerno Oumar holle haqqilankagal haqqilantagal holno neɗɗo wonita holno neɗɗo wonirta neɗɗo hono neɗɗo wonirta neɗɗo ha daña e neɗɗo ha daña e neɗɗo kono suura ɗum ko ina suura ɗum kono nafta ɗum ko ina nafta kono ɗum nafta ɓesgu mum ko ina nafta ɓesgu mum ɗum mbawi seedade e ceerno o wi ɗum aɓe mbawi seedade ɗum e ceerno min duwoto tan min duwoto tan fuɗɗi ɗum ɗo ko ko fuɗɗi ɗum ɗo ko yo Allah reen yo Allah reen ɗum ɗum amina yo Allah wallu ɗum yo Allah walluɓe yo Allah wallu ɗum yo Allah walluɓe ceernajo o ceernajo o ɓooye jeese men yo ɓooy e jeece men ardade yo ɓooy ardade en caggal makko ɓooyen rewde caggal makko ɓooye dunade men o ɓooya duunade en ɓooyen wiide amina ɓooyen wiide amina Allah jaɓana en Allah jaɓana en salli ala Muhammad salli ala Mouhammad zeyana ceerno Umar Tall o wi juurade ceerno Oumar Tall seeruji ne keewi de o wi omo andi tan kam ko wiyete juriji ko ine keewi kono o logo yeli ɗum bi ziyarati ko wi o ɗo ziyara noon ko kanduɗo e juurede juuriɗen kanduɗo e juurede kanduɗo e juurede juuriɗen sabu juurete ko gando sabu hande e juurede ko gando juurete ko kulɗo Allah sabu hande e juurede ko kulɗo Allah juurete ko dewowo Allah hande e juurede ko dewowo Allah ɗiɗo hisaluji fof ɗeɗo gueɗe fof o wi ɗeɗo gueɗe ceɗiɗe fof en dende ceerno Oumar iɗi ndendi e ceerno Oumar ɗum waɗi noon mawɓe ɓe o rendi zaman mawɓe ɓe o rendi zaman ko jinnaɓe makko ni o wi ko jinnaɓe makko ni halifaɓe makko ko halifaɓe makko kono cuɓimo kono kamɓe fof ɓe cuɓimo ɓe ɓaggimo e koye mabɓe ɓe ɓaggimo e koye mabɓe suɓimo o wi suɓimo ittimo e ɗo jangguintuno ittimo ɗon ɗo jangguintuno ko joom duɗal sabu toon to wonno ko jangguintunoɗo ko joom duɗal heɓɓe suuraji heɓɓe suuraji janggoɓe kaɓorɗe jangoɓe kaɓorɗe daroɓe ɓarde daroɓe ɓarde natoɓe jangde natoɓe jangde kanko wiide kanko ceerno Oumar de haalnimo ɗum o wi omo wondi hen foof bokke ɓeɗon fof ina taarimo e nokku men to wiyete bokke omo jangguini ɗumen omo jangguina aroɓe ɗoɓe aroɓe ɗoɓe wadde ziyara ɓe waɓɓe ziyara ɓe woni bokke mbawi ɓe o haalata Aliou Seydou foɗimo o wi ceerno Saydou Nourou foɗimo ɓaggimo e hoore mum ɓaggimo e hoore mum o ɗali duɗal ngal o woppi ngal toon duɗal
kanko ƴetti kanko ceerno Oumar ƴetti ceerno mamma jeeri ceerno mamma jeeri suɓi ɗum yo lomtomo suɓi ɗum yo ya lomtoyomo bokke mbayɓe ɗo yehi to Allah Seynuru ɗo kanko ceerno Oumar ndo yehi Dakar to Alaji Saydou Nour o artani ha joni o artani ha joni o woni kono Allah Seynuru ha joni omonta Alaji Saydou Nour o wi min nde o haalata o wiɓe ndawa haalata Alaji Seydou Nour wi Alaji Saydou Nour wi min de gaddirmami min de gaddirmami o yi ni waɗi Allah wi ko ya janggin Allah wi ko ya janggin o wi ceerno Seydou rendini juuɗe mum annabijo wi ko ya janggin annabijo wi ko ya janggin o tappodira juuɗe ɗe Cheikh Tidiane wi ko ya janggin Cheikh Oumar wi ko ya janggin min mbima ko ya janggin hay min Alaji Saydou Nour mbimi ko ya janggin ceeɗoɗe kam kadi ceeɗoɗe kam o wi noon ceerno Mountaga o wi noon ceerno Mountaga en ceeɗoɗe kam ceeɗoɗe kam yettini nelalam mi yettini nelalam e ceerno Oumar Tall Allah Seynuru wi ni Alaji Saydou Nour wini ceerno Oumar Allah Seynuru Alaji Saydou Nour waɗimo takdim waɗimo takdim waɗimo ijaza waɗimo ijaza itlaq waɗimo juuɗe ceerno Mountaga waɗimo kadi e juuɗe ceerno Mountaga Ahmad o wonde ceerno Mountaga o wondi e ceerno Mountaga ko ɓuri raɓɓidde tan ko e raɓɓidinademo tan o wi kanko nehi sukaɓe muɗum kanko nehi sukaɓe ceerno Mountaga fof so wona madani so wona ceerno Madane kanko janggini ɗum hen kanko jangginiɓe kadi debbo hen e gorko hen debbo e mabɓe e gorko e mabɓe fof kanko jogui duɗal kanko jogui duɗal galle ngal kanko julnata ɗon kanko julnata ɗon kala waktu nden Saydou Mountaga en ne jibina o wi nden ceerno Saydou Mountaga en ene jibina ha ceerno Mountaga yalti aduna ha ceerno Mountaga yalti aduna kanko de wimi kanko de ceerno Oumar haalani ɗum ceerno Mountaga duuɓi capanɗe joyyi e duuɓi nayyi duuɓi capanɗe joyyi e duuɓi nayyi kanko julnata galle ceerno Mountaga tarawiha ha ceerno Mountaga yalti ha ceerno Mountaga yalti aduna duuɓi capanɗe joyyi duuɓi nayyi ɗi duuɓi capanɗe joyyi e duuɓi nayyi ɗi wona wassanade Allah o wi wona wassanade Allah o wi o meeɗa telbude o wi o meeɗani telbude o meeɗa saggude o meeɗa saggude o meeɗa saggitede o meeɗa kadi saggitede ɓamde galle hamma ɓamde galle hamma ha galle ceerno Mountaga ha galle ceerno Mountaga ko yimɓe neɗɗo e neɗɗo ko hakkude neɗɗo e neɗɗo hen gotol o wi hen gotol ceerno Amadou Yal ko musidɗo makko ceerno Amadou Yal ko musidɗo makko fotti hen e korka fotti hen e korka gota toon waɗata tarawiha toon waɗata tarawiha arti tawi min ɗo arti tawi ɓe ɗo o wi e ngol de o wi e ngol de ceerno Oumar ceerno Oumar ene gañotono ñande fof ene gañotono ñande fof noon nawi darapo nawi darapo kono hikka ɓuuri kono kadi hikka ɓuuri holɗum wasiru lawgaf o wi ko ɗum wasiru lawgaf ministére ene ummi Mauritanie o koko ministre goto ummino Mauritanie laamu Mauritanie neli on on ari arde délégation yo ya e galleji moƴƴuɓe Sénégal o rokkano ko galle ceerno Mountaga o rokkano on ko adresse galle ceerno Mountaga ɓen ɗo o julni ɓen o julni ɓen e jullugol ceerno Mountaga e jullugol ceerno Mountaga ɓen gari tawtimo julde e makko haaɓe kaljiti ɓen ceetti mbi mawɓe Qur'ana de ne keewi wawɓe Qur'ana de ine keewi kono o Qur'ana kono hono oɗo Qur'ana elle meeɗa nande ma taw elle ɓe meeɗa nande ɗum kamɓe te ɓen ko hafiseɓe dañi koɓe mbadde e ceerno Mountaga faade ceerno Oumar ceerno Oumar wonani yontere ko wimi o wi wonani e yontere tan ko wimo kanko ceerno Oumar tawi o haalninomo ɗum ko adi tawi kadi o haalninomo ɗum ko adi kanko fof lewru fof o wi lewru fof omo jogui silkeji jeegom alqouran omo jogui silkeji jeegom alqouran o wi guila mbañ o wi ɗum ko guila mbañ omo woni hafiz o suwa ɓarde ñande fof lewru fof omo waɗa silkeji joyyi omo aadori wadde silkeji joyyi deftere silke tarawih wona silkeji jeegom joni ko ronkiti ko ɗi dumunnaji o wimo ceerno Mountaga subaka fof ha joni silke balɗe jeegom omo waɗa silke balɗe jeegom hisbaji sappo subaka fof ɗum o waɗata o wattindoro awraduji makko ɗum ha joni ɗo yarata ɗo Allah ene newninimo waɗa ɗum ko jiiɗa ko wala salatul fati o wi jiiɗani ko wirtata salatul fati e ko woni duuɗiɗo e ko woni duuɗiɗo e ko woni kaaray siro eɗen o wi en gandu ceerno Oumar ko kaaray siro o wi kanko ndo woni ɗo e galle o
so arti ɗanngal so arti ɗanngal o weccantu galle maɓɓe ɗo o weccantu galle maɓɓe o galle maɓɓe halwar e galle maɓɓe halwar enɗam makko baaɗi ko en e enɗam makko banggal baaɗi ko en ma won cili tati o wi kanko ceerno Mountaga ma won cili tati so arsde faɗima de ɗum ko on saaha o ƴettani ɗo cuddiɗo de laabi tati omo weccani laaɓi tati omo weccana ceerno Mountaga e adama miñam e adama miñum kala ko addani hasmi en kala ko addani ceerno hasmi en addani minen o addana ceerno Mountaga e ceerno adama te min goni ɗo ko janggude te kamɓe addunoɓe ɗo tan ko janggude kono noon ko neɗɗo sagata ko neɗɗo sagotinɗo ceerno Mountaga ceerno Mountaga omo woɗɗoyi e mum omo woɗɗoyi e mum kañumne kadi noon way woɗɗoyde kañumne kadi ko noon way woɗɗoyde e makko sabu ceerno Mountaga o wi sabu ceerno Mountaga meeɗi haalde wi anda somi jogui almudo o wi o anda somo jogui almudo mi joguine ala hen ko suusi wiide somo joguine ala hen ko suusi wiide omo suusi wiide ɗiɗo kam kono kam omo suusi jangtade ɗiɗo kala ko Allah rokkimo kala ko Allah rokkimo yo Allah rokkinmo e ɓen yo Allah rokkinmo e ɓen ceerno Siley Barato ko Ziguinchor ceerno Siley Barato Ziguinchor o haali ɗum koye hakkude aduna foof e ceerno Oumar o to halwar e ceerno Oumar Tall mo halwar o wi ɓeɗo ɗiɗo kam o anda noon somo jogui almudo o anda so ceerno kono ɓeɗo ɗiɗo kam omo ñaagui to Allah kala ko dañi yowmal qiyamati o rendani e mabɓe wona gueɗal o yitata ko wona gueɗal makko woni galle ceerno ko woni galle ceerno ko o ƴogat kanko ceerno Oumar o ƴogat o ƴogat o ƴogat o wi ceerno Mountaga wimo o wi ceerno Mountaga wimo ko mbatta ko tan yoni ceerno Oumar an ɗo keɗɗa ɗo tan yoni ko mbatta ko tan yoni ko mbatta ko tan yoni o ala min o wi kanko jaaboto o wi ala min aji aɗa wuuri tawde tan aɗa wuuri ko potmi wadde foof ko potmi wadde foof accan tan mi wonay wadde mi ñaagaki Allah wasde waɗandema te ceerno Mountaga te ceerno Mountaga kañum jangguinimo sariya foof kañum jangguini ceerno Oumar sariya foof haw wari alfiyati bin malikin haw wari alfiya kanko e ceerno Seydou Makki kanko e ceerno Seydou Makki e ceerno Sarif Alaji Mamadou Moussa e ceerno Sarif mo Alaji Mamadou Moussa kamɓe ɓeɗo ndenduno darsu waɗaniɓe tafsir ceerno Mountaga waɗaniɓe tafsir ha gasi safina o wi safina Alaji Seydou Nour ko Alaji Seydou Nour jangguinimo kanko jangguinimo kanko jangguini ceerno Mountaga jangguini ceerno Mountaga jangguini ceerno Mamoudou Sall ndendi darsu safina kamɓe ɗiɗo ndendi darsu safina tato ɗemgal Alaji Seydou Nour hoore kadi haalaji kañum jangguiniɓe ɗum ndeɓe kaljiti itti wudere wudere nde sikki ha joni en wudere nde omo sikki ha joni anen ɗo e ceerno Oumar totti ceerno Oumar ndeɓe mbaɗi safina ndeɓe mbaɗi safina totti ceerno Oumar nden wudere Alaji Seydou Nour o holli ceerno Tidiane o hollide nde ceerno Tidiane kanko ceerno Oumar nden wudere wona kanko hollanno ko ceerno Tidiane o hollanno e Mamadou Mouti tawi ene gari cuddungu ceerno Hasmiyu o holli ɗumen nden ɗon wudere o ñande ɓe mbaɗi safina Alaji Seydou Nour rokkimo nden wudere o wi ceerno Seydou Nour o wi jangguini ceerno Mountaga fannu biyeteɗo usul jangguini ɗum mimiya so tawi wonko jangguno hen Alaji Seydou Nour kam fitanimo mo timar Alaji Seydou Nour jangguini ɗum ceerno Mountaga jangguini ɗum ceerno Mountaga nde ceerno Mountaga ari wi kone wawi kono mo timmaɗo foof kanko jangguini ɗum o yiɗa ceerno Mountaga dade o rokki ɗum fannuji ɗi kanko tawata ɗum galle mum o jangguina ɗum ceerno Oumar ko jankiniɗo kadi ko dewowo Allah kadi ko kaaray siro ko jiɗɗo ceerno Mountaga ko jurmotoɗo leñol makko o yi miñi ko enɗe hono ceerno Mamoudou e ceerno Bocar en kanko o nanguirani e boom miñiragal ala o waɗiɓe tan ko mawniraɓe
Allah e makko hewde jurum e mabɓe e nafoore makko e mabɓe o wi hanino ko haalat ɗo to ceerno Mamoudou ne jooɗi sabu kanko ko haalat ɗo ko ceerno Mamoudou haalatno no way e mabɓe ni ko ceerno Mamoudou haltanimo ɗum ceerno Oumar kadi noon way gande fof noon kadi o way e gande fof o wi sabu sukaɓe makko ɓe hewɓe piite makko somo jangguina maqama o tamat tumutere tan o tamat tan somo jangguina mimi hay Abou Sambatara en ɓenne jangganno e makko Ibrahima en ɓe o wi goto e mabɓe fof ene wawi seedade no waɗirta fannu o mimiya walla luga kala ko woni jimol e nder maqama ko kuñiɗo su'ara ko kuñiɗo sira mimiya ko kuñiɗo burd ko kuñiɗo hamziya ko kuñiɗo o wi ko ni ceerno Mountaga jangguiniri ɓe kala ko woni jimol o wiyata yoɓe kuñ sa saggi o wiyatma ka wawani o wiya ɗum yo rut muniyatul murid defte tijaniya kala hen ko woni jimol ɓe kuñoto hande boom o ɓuuri ɗum huñade o wi ceerno Oumar ko jiyaɗo Allah en mbawa haaldude ɓuure makko so wona tan ko jiyaɗo Allah eɗen ñaagoto Allah yo Allah junnu balɗe ɗe hokka en barke makko o wi janggowo Qur'an hono ni o wi omo yaara hikke duuɓi capanɗe jeenayyi e duuɓi jeeɗiɗi heccankiɗo o haalnimo o wi fof omo waɗa silkeje Qur'an o meeɗa faɓɓinde hay silke goto jamma tarawih so wona ñande ɓe daroyi arf o wi ceerno Mountaga ne hajjino yiɓe kanko ceerno Abdoulaye Dia ɓe mangorto ko Qur'ana o ñande hen ɓe tampi o faɓɓi tarawih makko o yoɓiri on tarawih ko ñalawma Allahu akbar kanko de wimo noon o wi gila nden faade joni o wi o tarawih o meeɗa faɓɓude la ilaha kono tan omo ñaagono en to Allah yo Allah rokku en barke makko mbiyen amin Allah jarama on jarama Allah jarama on jarama yo Allah rokku en barke ceerno Mountaga sabu ko ceerno Mountaga o fofrata o wi Allah ji Saydou Nour e ceerno Mountaga o wi ɓe ala ko keddanimo yo Allah rokku en barke mabɓe hada assalamu aleykum ceerno Oumar ko kañum woni bam mabɓe ko kañum woni jinnaɗo mabɓe kañum woni bam woni mabɓe woni ceerno mabɓe woni fof mabɓe leñol ngol fof noon nder e boowal ko ceerno Oumar seeɗa moɓe dañi o ko Allah e ceerno Oumar kanko heɓti fof walli fof o walli fof haɓe dañi ko aɓe ñaago Allah ko neɗɗo dañatno ko e almudo yo Allah hokkuɓe ɗum e ceerno Oumar ko neɗɗo dañatno ko e jinnaɗo yo Allah hokkuɓe ɗum ɗo ceerno Oumar ɗo ewa ko ɗum o wino ewa halwar fof ene adda ziyara mum ene juuromo o wi yo Allah yoɓ noon fuɗɗuɓe ɓe ganduɗa ko dariɓe puɗɗi ngal ɗo dental oɗo ziyara yo Allah yoɓɓe moƴƴere yo Allah yoɓɓe moƴƴere ɓe mbaɗani yimɓe nafoore nde hay goto wawa andude baraji mum no potiri sabu ceerno Mountaga haali yo Allah yoɓɓe moƴƴere ko Allah baɗɗo hen mbuɗu mum Allah yi nelaɗo Allah yi yo Allah yoɓ ɗum moƴƴere jogiiɓe ɓe programme o ɓe mbawa rendo ngo renda ha sakte taw ɓe duwanaki ɓe jettani dental jogingal ngal ziyaro
surtout noon rewɓe ɓe kamɓe worɓe ɓe aɓe jetta rewɓe ɓe tambi sabu ko rewɓe ɓe tambi hitande fof ɓe mbaɗa ko ɓuri koɓe mbanno ɓe mbaɗa ko ɓuri koɓe mbanno rawani eɓe mbiya noon ko sohna adama dañño ko e Seydou Antoumani yo Allah hokkuɓe ɗum yo Allah rokku on ɗum mbiyon amin yo Allah hokkuɓe ɗum yo Allah rokku en ɗum mbiyon amin ewa aɓe jetta aɓe duwono Oumar Mbodj ceerno Oumar Mbodj ko cembinɗo dental ngal ganduɗa ko cembinɗo dental ngal kala nde ɓe gaani o an taɓe kanko an tataɓe balɗaccu bo o fadata haɓe gaana o fadata ni haɓe gaana koye susnuɓeɓe o jeeya koye susnuɓeɓe balluɗoɓe daraniɗoɓe yo Allah yombo moƴƴere yo Allah yoptumo moƴƴere aɓe jetta aɓe duwono ɓesgu jaalo e gardugol yibba kan ewa darde mabɓe e ziyara o ene mawni no feewi gammu o e ziyara o fof Allah yi golle mabɓe mon yo Allah yom moƴƴere yo Allah yoptu on moƴƴere yo Allah yom moƴƴere ceerno Oumar noon yetti fofof duwonima fofof ɓe jejjitani o wi ɓe jejjitani Eliman Thiam mo Basirou Lamba Thiam ewa onne ko dariɗo waɗi hen nafoore no feewi mum no feewi ɓe jejjitta darde ɓe gandanɗa hoorema majjata mayata kala nde ɓe dari koko dardino e maɓɓe ha joni ene darde maɓɓe hono Cheikh Oumar An ɓe jejjittamo aɓe duwonomo e moƴƴereji makko ɓe jejjitta darde Alhaji Mansour kan dariɗo enen fof eɗen ceedi sohla ceerno Oumar caggal jangde ko suudu Allah ndu en jii darde makko hen ɗum wona ko yejjitte yo Allah yoɓɓe moƴƴere kala baɗɗo ɗo mbuuɗu Allah yi kanko ceernajo o kadi o tini yo Allah yoɓ ɗum moƴƴere yo Allah yoɓtu on moƴƴere ko yiɗa haalede o wi ko yiɗa haalede ko ine heewi so ñalawmaji baaɗi ni mbaɗi neɗɗo so waɗi moƴƴere haalete rutte teddugal eyi ɗum ko moƴƴere tan woni hen yo Allah yoɓ moƴƴere fonnoɓe haalde ɓe ceerno Mamadou Salif e ko wona kamɓe kala garɗo ɗo ene hande konngol e tottede konngol ko jiyaɗo Allah o garɗen juurade eɗen gandi o wona kattanɗo kadi jonodiren ɗum noon waɗi en jonodirtu eyi kala haalɓe lomtima ɓe kalani ɓe eɗen keddora gueɗe tati ewa ceerno men ceerno Madane Hasiru Madane alhamdulillahi jettoje godani Allah nde jinnaɗo o yeehi yimɓe goyino yeewende sabu kala ɗo ceerno Hasiru jooɗino ngal dental yewtanno nde o yeehi yimɓe ɓe cuni ewa mbi ewa dente men jeewi kono noon Allah yewnani ɗum Allah addani en ceerno Madani ene waɗa so jooɗima so tawi yaajede waɗi a hattata ko ceerno Hasiru kala ko haalanno kala ko yewtanno o lomtima ɗon omo lomto ɗon yo Allah yombo moƴƴere yo Allah yoɓtumo moƴƴere yo Allah junnu balɗe yo Allah moƴƴin battane konngol makko jiɗɗen uddirde ewa silki qur'ana waɗama duwuji goɗɗi mbaɗama
goɗɗi mbaɗama fof renda fof renda duwe ewa wooda timminanɗo wooda timminanɗo en ɗum e konngol jiyaɗo Allah konngol jiyaɗo Allah hay sinno karfeje ɗiɗi hay soko konnguli ɗiɗi karfeje ɗiɗi kanko ko hattanani ko hattanani ko so julɓe ndendi ngari juurademo o yiɗa jaha taw o yomnani ɗumen haydara ɗum noon ma jaafoɗen ko ɗum keddoroɗen Allah hokka en yo Allah rokku en ko jiilotoɗen ko eyi totten ceerno Madane bisimillahi konngol fayi koye ceerno Madane هل من نصيب على النظير الذي كتبينا يا إمامي يا إمامي فكل أمامي جبت جادوا فلا تخلي مع تعلي شكر مجلي juurima jinnaɗo men ceerno Oumar Tall omo ñaagoto Allah yo Allah junnan en balɗe makko Allah woppamo e jeece men ko juuti ɓooyen dahmitade e yiidemo ngam barke annabi sallallahu alayhi wa sallam o wi en duwanima en beltanima fewjuɓe nde ɗo feere eɗen mbiyaɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere la hurmatul mu'min a'la wa ajal min hurmatil ka'bati indallahi jal barakallah o wi gimowo goto wi rende walla ko Cheikh Alaji Mouhamadou Fouti wi rende hurum julɗo teddina ɗum ɓuri teddinde suudu Kaaba hormanteru ndu ɓuri teddude suudu Kaaba e suudu Kaaba hurum julɗo ɓuri teddude e mawnude ene ɓuri teddude e yeeso Allah ɗo e suudu Kaaba hormanteru ndu rende hurum julɗo ala ko haali noon ko almusinnu fil islam julɗo mo ganduɗa ko duɓulindo e l'islam nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi inna min ijlali ikramillahi inna min ijlalillahi ikramu zi shaybati ikramu zi shaybati ina jeeya e mawninde Allah o wi ene jeeya e mawninde Allah subhanahu wa ta'ala ina jeeya e teddinde Allah ene jeeya e teddinde Allah ina jeeya e rewde Allah ene jeeya e rewde Allah ina jeeya e ballade Allah ina jeeya e ballade Allah ina jeeya e yilade Allah ene jeeya e yilade Allah teddinde mawɗo joom duuɓi e leeɓi daneji taw koye islam hono baɗono ceerno Oumar ni ɗum ɗo ko konngol annabi sallallahu alayhi wa sallam ndeke noon oɗo kikiɗe yo en gandu koye en teddini Allah kadi en mawnini Allah en ndewi Allah kadi ne en jiilima Allah kadi en jiilima Allah ɗo Allah yiitate sabu Allah yiitate koye ɓernde julɗo Allah kadi yiitate koye julɗo kulɗo Allah Allah kadi yiitate koye jiyaɗo mum kulɗo ɗum la yasauni ardi wala sama'i Allah wino yaajanani kam leyɗelami asmanam wa innama yasauni qalba abdul mu'min min Allah yaajanimi ko ɓernde maccuɗam gomɗinɗomi keƴatmi tan bimana keƴatmi tan koye ɓernde maccuɗam gonɗinɗomi ceerno Oumar noon jeeya koye ɓen ɓe Allah sifoto inna allaha ma allazina taqaw o wi inna allaha ma allazina taqaw wallazina hum muhsinun wi aɗa yiilo hayso ko musidɗo ma o wi hay sinno ko musidɗo ma tan e yeru saɗa yiilo ɗum so wima tawam galle kaari en so wima saɗa yiilo kam tawam galle kaari en sa yehi to wona toon sa yehi to wona toon en yiyama mbasa tawdemo toon Allah ne haalni en hoto tawate Allah wi yiitate yimɓe makko hulɓe koye yimɓe makko hulɓemo ɓe ganduɗa ɓe goni golloɓe ko moƴƴi ceerno Oumar jeeya koye ɓen ɓe Allah sifoto sabu ceerno Oumar ko kulɗo Allah ko gollowo ko moƴƴi
alhamdulillah jettoje godani Allah ceerno Mamadou Alhassane haalinani e nder oɗo kikiɗe e nder oɗo kikiɗe en dañi ko ina nanna en aljanna en dañi ko ina nanna en aljanna yo Allah rokku en ɗum konngol nelaɗo Allah konngol nelaɗo Allah o wi man akramani aliman faqad akramani wa man akramani faqad akrama Allah wa man akrama Allah fa ma'wahu aljanna ko nelaɗo Allah wi noon nelaɗo Allah wini o wi kala teddinanɗo mi gando o wi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi kala mon teddinanɗo mi gando yo andu ko min teddi yo andu teddini ko min nelaɗo Allah kala teddinɗo min nelaɗo Allah teddini ko jomiraɗo yo andu koye teddini ko Allah e zati mum kala teddinɗo Allah kala noon teddinɗo Allah tapporgal mum bi mana jipporgal ma tan ko aljanna yo Allah waɗani en ɗum yo Allah waɗani en ɗum ngam barke annabi sallallahu alaihi wasallam hay sen goppi fof o wi hay sinno en goppuno fof en goppi gandal ngal en goppi gandal ngal en goppi fof kanko kam jibril men kanko tan kam o ko jinnaɗo men wuro ngo fof hande ko kanko woni jinnaɗo mum neɗɗo ina jogui droit juurade jinnaɗo mum kam ɗum tan ko dalilu rendude en ɗo juurade mum sen goppi gandal ngal en goppi kulol makko Allah eɗen gandi kam wuro ngo fof hande ko jinnaɗum yo ɓoy wonde jinnaɗo men amin ngam barke annabi sallallahu alaihi wasallam khayruji o wi khayruji kewɗi e hadiseji annabi sallallahu alaihi wasallam fof Allah ene rokkimo ɗum kanko ceerno Oumar nelaɗo wino kala ko neɗɗo nelaɗo wino ɓuuri moƴƴude mon ɗin khayruji fof Allah ene senganimo ɗin garaduji khayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu non nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓuuri moƴƴude mon pop onon pop ko jangguɗo Qur'an rutti ene jangina o jangi Qur'an waddo jeyama e on nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi khayrukum man yurja khayruhu yu'manu sharruhu ɓuuri moƴƴude mon onon pop komo moƴƴere mum jorta bonande mum ene hoola enen pop eɗen jorti o wi enen fof eɗen jorti moƴƴere ceerno Oumar enen fof eɗen kooli bonande makko saabu o wona bonɗo ina woodi walla woodani beele ɗum ina woodi walla woodani kala garɗo e makko ko moƴƴere makko addi ma e makko kala garɗo e makko ko hoolare bonande alaɗo makko ɗo ɗum adduma ɗon ɗo makko ɗo ko noon kadi o way kadi ko noon woni no way nelaɗo wi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi khiyarukum ahsanukum akhlaqa ɓurɓe moƴƴude mon pop ɓurɓe moƴƴude jikkuji e mon ɓe ɓen gon ɓurɓe moƴƴude en gandirani mo jikku te en gandirani ceerno Oumar so wona jikku moƴƴo wadde o jeyama ɗo nde ko jeyama e oɗo khayru kadi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi khayrukum man ɗala umruhu wa hasuna amaluhu ɓuuri moƴƴude mon onon fof komo Allah rokki balɗe juɗɗe golle mum kadi ko moƴƴo beele kanko o jeyaka e ɓen yo Allah rokku en fandinde o wi yo Allah rokku en fandinde wona yo Allah rokku mo fandinde wona kanko yo Allah rokku mo fandinde ala ko enen yo Allah rokku en fandinde enen yo Allah rokku en fandinde ngam barke annabijo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yo Allah accumo ɗo ko juuti amin o wi omo yanana somi wondi mi yanata so wondi o yanata no rewrata Allah ni dewro noon Allah e wuro ngo ala dewrowo noon Allah e wuro ngo ɗum o wi omo yanana ɗum no rewrata Allah ni e nder ngoɗo wuro ala dewrowo noon Allah so tawi ka almudo dewowo Allah sa ari ɗo makko ma huto hoorema sabu tawɗa komo leli o wawa darade o wawa joɗade kono ɗo leliɗo omon jogui kurus makko walɗo leliɗo omon jogui deftere makko an aɗa wawi darade aɗa wawi ƴukkade aɗa wawi yaade kono ana ala on himmi yo Allah wallu en ndeke noon yo Allah wallu en o wi eɗen ñaago Allah yo Allah rokku en barke makko mbiyen amin ngam barke annabi sallallahu alaihi wasallam yo Allah rokku en barke makko yo Allah ɗaccumo ɗo ko juuti assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh
مصطفى خير الخلق أبدنا يا ربي صل لدى الآفات والبقاء سيخ سيوخ jomiraɗo wi faman kana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada bismillah الله من كان يرجو لقاء ربه الله من كان يرجو لقاء ربه أنا الله يلو إن جورتي أنا دمني جنغ هوري لجوم جنغ كلا إمون دمني دو جورتي دو وند جنغ ما هوروي إجوم أدا أني دم دو غوتيرغال على يسغو أر ndeke noon falya amal amalan salihan kala jortiɗo oɗo ñalawma ne woodi gollu ko moƴƴi golla aɗa tawde aɗa ɗamnima hawre Allah terɗe ɗe ina kaala ene jabodira e koye mumen o wi ñalawma mo ganduɗa ene jogori seedade e moɗon gite mon e noppi mon e juuɗe mon e koyɗe mon taw ñande hen hunuko ne jagga haalata jungo wiya ko min ƴettuno ɗum yitere wiya ko min ƴewno ɗum koyngal wiya ko min yano ɗum kala e mon jottiɗo oɗo ñalawma janggo no woodi yo gollu gollal moƴƴal te kadi wala yusrik bi ibadati rabbi ahada te an jogorɗo gollade o woto rendidin joome e hay hunde e dewal Allah ngal ndewata Allah hay goto hay hunde oto jillodiri hen ko Allah tan hande rewede o wi ɗum noon on mission woni mo kaɗɗo ceerno ɗanade o ɗo o waɗi lampa makko enen foof kadi ko ɗum o yomni men ko ni o yiɗi mbaye oɗo ayo e amiri yo ceerno firani en sen kooti kodden hen yo Allah yommo moƴƴere saabu o siftini en o wi wona arde ziyara tan moni fo ne ƴetta pentire mum ne pentire bandum ala o wi moni fof yo andu yo joguiɗa tan koto poɗɗa darade yo siftor tan aɗa andi kay ono aɗa andi ka palawaɗo gollal kay ya siftor tan sa belsininoɗo sa waɗatano mbaɗa saɗa waɗanno ɓeyda saɗa loono cemba yo Allah rokku en sembe Allah yo Allah rokku en sembe Allah yo Allah sembin terɗe men sellina en sembina ɓerɗe men o wi ko sellude ɗerɗe ɗum woni ko sohla ɗum kanko ceerno Umar ko ɗum jogi o wi sembinde ɓernde fewde Allah ɓernde jogo pellital ɓernde wurata terɗe keddiɗe ɗe ndewi tan koye ɓerɗe so ɓernde selli tan kañum foti cellata so ɓernde ñawi kañum foti ñawat o wi nelaɗo sallah sallam wi husere nen e neɗɗo sone moƴƴi neɗɗo o fo o sifama sifa moƴƴo so tawine boni kayɗo kanko fo o boni o wi ɗum ɗon woni husere wiyetede ɓernde ndeke ɗum woni ɓernde yo Allah yaafo en amin شر النفاثات بالعقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى
من ربهم وأولئك هم المفلحين جعلنا الله من المفلحين الفائزين بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو حمزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمحذب من كل الألحان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه أديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان أمنا وعم الموتى وموتى المسلمين من عذاب القبر ومن سوء المنكر ونكر من أكل الديدان وبيد وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وحق الميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على السرار وأسكننا وصل الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان اللهم استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعنيا جميع ما فعلنا فيه بسلم والإله وزدنا من فضلك الواسع بجود وكرمك يا رحم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل اسم حسنة وبكل نصف نعمة وبكل رؤي رفعة وبكل هم هناء اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالهاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاي زلفة وبالسين صنع وبالشين شفاعة وبالصاد صدقا وبالضاد ضيعا وبالطاء ضحافا وبالضاء ظفرا وبالعين الماء وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قرفة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالهاء هداية وباللام لقاء وبالياء يسرا وتيسيرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين اللهم بلغ خلاص ما قرأنا وبركنا وما ترون لروح نبينا وشفينا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح آبائه وأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه أصحابه رضي الله تعالى المجمعين وإلى روح سيدنا وسيلنا إلى ربنا على عباس أحمد بن سلام حسن التجاني خيرا إلى روح سيدنا وسيلنا الحاج عمر بن سعيد الفودي وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا أصدقائنا وأساتذتنا ومسائنا الخاصة اللهم اغفر لنا شيخنا اللهم اشفه شفاء أنت لا يغادر سقما ولا عيونا اللهم اغفر لنا اللهم أعدل أمر قاف ونون برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أوصل صار ذلك إليه إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا أصدقائنا وأساتذتنا ومسائنا الخاصة إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والنساء الأحياء منهم والأموات إلى جميع أصحاب الخير من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصرنا وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلاة الفاتح. فاتحة صلاة الفاتح. fof yo Allah ittani en ɗum ɓesgu pop ala ko jogi so wona kanko so wona an tan min jogi an tan min jakori an woni ndenka amen an min ɗamini aɗa duwonomin Allah jaabo kadi Allah koko jaboto sa duwima manguma karay siragal ma e wondema jamburu julɓe fof eɗen gandi ɗum julɓe pop ene cetti ɗum e ma sa duwima tan Allah jaabo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات تقضي لنا بها جميع الحاجات وتكفنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم صل على سيدنا محمد والخاتم لما سبق الناس بالحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير تغلق بها عنا أبواب السر والتأثير تكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا مولانا ونعم المولى ونعم النصير اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم عدد جميع ملائكة السماء يا رب العالمين بالملائكة وتسبيحهم وتقديسهم وتحميدهم وتمجيدهم وتكبيرهم وتهليلهم من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة اللهم آمين صلاة تملأ الأزل والأبد زمانا ومكانا مضروبة في كل أدب بعدد ما فيه يا باهي يا رب العالمين يا باهي يا باهي يا رب العالمين يا رب amin ko de fatiha on ɗum fof mbiya yo Allah ɗaccumo ɗo amin Allah accumo ɗo juuti yo Allah accumo ɗo juuti gaje dimeta am fadiñane wonde mata ngareji men se kona Umar jamar jom gawe jom mbade juuɗe dow silami la ñalle gaje dimetal am fadiñane wonde mata ngareji men se kona Umar jamar jom gawe jom Cheikh Umar talji aji Allah bamtuɗa kabɗa salina be cuujugon ngareji men se kona Umar jamaro jom gawe jom bade juuɗe dow ɗi aji Allah bamtuɗa kabɗa salino be cuujugon martal ngareji men se kona Umar jamaro jom gawe jom bade juuɗe dow Alpha Umar ceerno baylawan kiɗa Allah peñalde elkanil ngareji men se kona Umar jambaro jom gawe jom juuɗe dow ƴettayiɓe atumeyi saliɓe maayi e keddogol min cheikhna Umar jamaro jom gawe jom jamaro jom gawe jabar jawga Umar jabar jawga Cheikh Umar tal ubida arwar tijital ya imami ya imami fakun amami no bidari fasi musul iyasi bilati basi ya imami ya ilallah ya imami